juuro ceerno men jokkorgal men seydi cheikh ahmada tidiani astarif radiallahu taala anhu caggal ɗum kadi ko yettude ceerno men wasile men no seyidi cheikh sirajuddin cheikh alhaji mouhammad ibne saïd radiallahu taala anhu mo ganduɗa kala ko daña wonande enen ngal ɗo dental madina gounas ko kanko dañirɗen ɗum kanko e seeramɓe makko ko noon ɗon ɗo juuriɗenmo ko ɗon juuriɗen dendagal ko wiyete ko ceerno makko silsil o ha yetti ceerno men cheikhna ahmada tidiani radiallahu taala anhu ha yetti nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko noonne kadi calminirten ceerno men khalifa men koolaɗo men jokkorgal men mo ganduɗa ko kañum woni faaro men aduna e lahara hono ceerno meɗen ceerno ahmada tidiani ba eɗen ñaagui allah yo allah nafiri en barke makko ngam innudemo ɗo henna eɗen ñaagui allah kadi yo allah junnu gurdam makko waddanamo hen cellal kanko e dendagal zurriye makko foof e dendagal kadi zurriye seere makko foof e dendagal kadi halifaɓe din l'islam kala ɗo mbawi wonde aduna he e dendagal ɓiɓɓe julɓe fo yo allah waddu ɗumen noon e caggal ɗum ko adi foof taw ko yafnade bandiraɓe ɓe so tawi mo anda haydara wiyama yo ar ƴetta konngol e seeramɓe anduɓe ɓe ganduɗa ko tedduɓe kañum kadi e jinnaɓe ɗum ɗon ko hunde mawde wonanta on mo gandanɗa hoore maɗa ko ƴettuɗo konngol ɗum tagi kala ko kalɗen ɗo taw e nder ko kalɗen ko ko en taatiɓe hen eɗen ñaagui bandiraɓe ɓe yaafuya ɓe ganda wona kamɓe haaldeteɓe ɓe ala ko kanko kaalowo o way noon kala kadi ko allah arsuguinen kalɗen ɗo henne ko gandanɗa hoore maɗa ko nafata wona enen de ko allah jomiraɗo subahanahu wa taala woni longguinde en ɗum mbawɗen haalde ɗum e ko adi foof eɗen jetta allah no feewi ngam wawde tawtorede oɗo ñalawma mo ganduɗa ala ñalawma gonɗo dow muɗum ñalawma alqur'anil azim ko hunde mawde ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa yewtere nde yewtere ala dow muɗum haala allah ala foof ko gandanɗa hoore maɗa ko woni dow muɗum ɗum noon so tawi woni allah arsuguinima an neɗɗo tawtorede nden ɗon jende tawtorede nden ɗon yewtere aɗa foof yettude allah no feewi ganda allah waɗanima ko mawni saabu ko keɗogol magol tan e ngol waɗi baraji aɗa daña hen baraji ewa ala ko haali noon so tawi en mbaɗi no ceerno men wiyata ni so tawi eɗen keɗo woto en keɗoro keɗorogol mañato feñ ala ko yo a heɗoro keɗorogol ɓeyditortoɗo to maɗa hakkude maɗa e allah ha tengti noon qur'ana wiya wonde ko so tawi ene jangge ko yo on keɗo noon eɗen jetta allah no feewi eɗen ñaagui allah yo allah rokkinen wattudini oɗo saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e diine men en ustaki kala ko usti e meɗen yoto ko bakkatuji e basal e caɗele kala ko ɓeydi e meɗen kadi yota koko ɓeydoto hakkude meɗen e allah jomiraɗo subahanahu wa taala e so ɗum ɓenni ko yettude ceernajo o hono ceerno ahmadou bara sy mo ganduɗa ko kañum woni sababu ha ndeɗo jonde jooɗa eywa eɗen ñaganomo allah yo allah yommo moƴƴere yo allah nurɗin gandal ngal yo allah ɓeydamo faamu ɓeydanamo kadi sembe ɓeydanamo kadi cellal ɓeydanamo kadi wawde neede sukaɓe ɓe e wadde mumen ko waɗata e mumen ko eywa ɗum ɗon ko hunde yettirtede allah no feewi no feewi eywa saabu nala sata wonde ko hayrukum o manta allama alqur'ana wa allamahu o wi wonde ɓuuri moƴƴude e moɗon foof ko janngude qur'ana rutti kadi ene jangguina i kanko kam o waɗi ɗum eywa e jettanimo hen allah no feewi heddi noon wiyeede wonde janngude ɓuuri moƴƴude mum fof ko janngude qur'ana taw ene jangguini ene jogui façon ngaji ha wayno leydi neɗɗo ene janga gandal janga qur'ana taw ni o waɗani duɗal kono noon o jooɗo e galle makko malla e nokku makko to wawi wonde foof taw e kala saaha omo siftini yimɓe deftere allah omo haalana yimɓeɓe ko allah yamiri
omo rentini ɓe ko Allah haɗi on ɗon o naati e ɗon ɗo nela satam wiyata ɗo ko noonne kadi eɗen gandi kadi kanko nela satam wi wonde al ulama u warasatul anbiya'i anduɓe ɓe kamɓe lomti annabaɓe ɓe kono noon ko ɗum noonne kadi fawi ko e sarɗi yo taw neɗɗo o sa andi yo taw an ko adi foof aɗa gollire ko ganduɗa ko so tawi aɗa gollire ko ganduɗa ko kadi aɗa tinninira ɗum ɓiɓɓe julɓe ɓe an a naati e ngal ɗon darorgal kono so tawi woni a andi a haɓɓi defte maɗa ha tiiɗi woni a waɗani ɗum ko Allah yamiri ko a rewnani ɗum no nela satalam wiiri ni an ka ganduɗo kono a jeyaka e ɓen ɓe nela satalam wiyata wonde ɓen ko lomtiɓe wonde ewa annabaɓe ɓe e so ɗum ɓenni ko weltare mawde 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 no feewi ha wona seeɗa nde Allah longguinimo gam wawde innirde ñalawma o yoga e mawɓe meɗen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe meɗen ɓe gurdunoɗen ɗo henna eɗen gandi enen Madina Gounass enen fofof tawɗen mawɓe men ɓe alhamdulillahi rabbil alamina ko Allah ene moƴƴini ɓe kamɓe fofof noon ɗum noon ko foti hen ko jangguɗo foti hen mo janggani kamɓe foof Allah ene moƴƴini ɓe taw kadi ko moƴƴangol timmugol woni holɗum kamɓe foof ɓe gar ɓe gondini oɗo ceerno oɗo khalifa hono Cheikh Siraji radiallahu taala anhu mo ganduɗa hande aduna o foof ene farnoro ɗumen ɓe gari ɗo e Madina Gounass e saaha mo gandanɗa hoore maɗa weeɓani saaha kadi cattuɗo saaha kadi kulɓiniɗo saaha kadi ñaɗɗo noon ceerno heewi wiide ni ceerno min Ceerno Ahmad Tidiani Ba omo wiya e on ɗon saaha no dental ngal wano e aduna heeni en aduna o no wano e dental ngal ni on saaha ngal welani haalde ko nden wonde ceerno men wino toon to boppu ɓame on dañi 1962 wadde noon ko adi ɗum wadde caɗele mawɗe godino ɓay bandiraɓe mbi en ƴettu temps alay sago ƴetten ta meɗen kalen ko jiɗɗen haalde ko bandiraɓe jaafo enen foof eɗen gandi sattino no feewi e nder wuuro men teddugo Madina Gounass woni no caɗele mawɗe wonande kamɓe abbinoɓe Cheikh Siraji radiallahu taala anhu ene jogui mawɓe haalannoɓe ɓe mbi nde ɓe garnoɗo nde ɓe gabbi ceerno e on saaha nde wonno ko heewi e mabɓe nde ɗoofi e gure mumen bandiraɓe mumen jaɓano mbiyanno wonde ko oɗon gabbo oɗo ceerno ene ƴetti sukaɓe jananɓe ene nawi ɗumen e ladde tuula heela e leydi ɓaleri ene majjinoy ɗumen onon oɗon gabbo ɗum ko ɗum woni koɓe kalanno kamɓe mawɓe abbinoɓe ceerno ɓe noon eɓe nananno ɗum ɓe nanta ɗum noon ɓe kalana ceerno ɓe mbiya ceerno minen de bandiraɓe amen ɓe ene ñiŋa min ene mbiya wonde minen de emin gabboma e ndi leydi ɓaleri aɗa majjini ga e sukaɓe jananɓe hankkadi eko nandi hen eko nandi hen ceeraji ma Seydou holko wiyataɓe nde wonno ko kuncinaɗo Allah ene hollimo ko jogori aroyde ewa o wiɓe wonde inchallahu taala Fouta foof ma artu haɗo ɗum noon tawi ko namdal jabowol muɗum ko yeyi enen foof eɗen gandi Fouta foof arti ɗo laare ko woni ɗo e Madina Gounass ala foof wuuro ngo guinnata hande Fouta taw hande bandiraɓe men ngala ɗo henna te on saaha kamɓe mawɓe koɓe ñigatanoɓe e nder muɗum ɓe ndemanatno ceerno e nder koɓe ndemanatno ceerno ko ɓe jahanno ko guure dow ɓe ndemoya soɓe ndemi ɓe joɓetano ko saño soɓe gaddi saño ko kon ɓe galtiranno ɗo henna kon saño ko kon woni koɓe ñamanno e nder ɗum ha woodi e musidɗo goto paliɗo ɓe ni hepti hay kon ɗon saño nde ɓe gari ɓe kalani ceerno ɓe duumi ɓe ndemi haɓe gayni ɓe dokkama saño ɓe palama saño ko kadi heptama ceerno namdiɓe on holno wiyete ɓe mbi ceerno on wiyete ko toɓo ceerno wi toɓo koko siltata hande o alhamdulillahi rabbil alamina wona faaro ko yettirde Allah hande ɗeɗo guure saraji foof e Madina Gounass sawno ɗumen ɗo henna kañƴe fof hande Madina Gounass woni faaro majje Madina Gounass woni capital majje Madina Gounass woni darorgal majje Madina Gounass woni Dakar majje ɗum ko hunde yettirtede Allah ko ɗum kadi woni ko haalira ɓay noon ko ɓeeɗo mawɓe goni inniraɓe wadde eɗen poti haalde ko adi fof taw holko addunoɓe ɗo holko rewnunoɓe e Cheikh Siraji radiallahu taala anhu goto o ko ceerno Abdoul Racine Déme ko gonga foti arde ɗo haalde haala makko ko ɓiyiko kono noon nde tawno kanko e ceerno Yahya Issa inniraɓe hono jinnaɗo men o kamɓe ɗiɗo koɓe hunde wotere ha woni a wawa sernude ɓe ɗum tagui so tawi a haali oye tan a haala ɗo e way kono no ceerno heewi wiide ni sa wi aɗa haala dental ngal tan sa haali goto tan ale saago a haalat goɗɗo on saabu kamɓe fof koɓe hunde wotere kamɓe ne ko noon Allah waddunoɓe
ewa kamɓe jangguide Fouta ewa kamɓe kadi gondi toon mbaydidi toon mbaddi toon almudagal ha Allah addiɓe ɗo no Allah addiɓe ɗo nini kadi cikkata mataw ngal ɗon cehilagal e ɗamɗon enɗam e wondeɓe hunde wotere nde koko ɓeydi ɓe goni ɗo gondigal pewgal goto mabɓe foof ene huɓɓi duɗal muɗum ene jangina alhamdulillahi rabbil alamina ha ɓesguji ɗi daña hen e nder ɓesguji dañaɗi ɗi ɓe hen Allah waɗi newnani ɗumen keeɓi koɓe kebno ɓe hen Allah waɗi keɓani koɓe kebno kono kadi taw keeɓi kadi koɓe kebno donno foof ko yettude Allah kala ko daña ko barke ewa kanko ceerno Yahya Issa noon o kanko woni jinnaɗo meɗen kanko woni jinnaɗo meɗen so tawi o teddinirama oɗo ñalawma eɗen beltoro ɗum no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi ceerno Bara Sy so tawi woni wonde ko kural wonno tawi ka bañannoɗo ewa mbiɗen mbawi wiide a fii te kadi piiɗa koye becce Allah waɗi kadi fof ndundu ajjitima ewa kanko Baba Yaya Issa ko gonga enen nde tawno ewa garɗen taw hankkantine nayow waɗi to banggue makko ɗum tagui en keɓani e makko gandal no fewi no fewi no fewi to banggue gurdam makko wonko koccuɗen hen seeɗa tan e nder koccuɗen hen seeɗa ko noon ɗum noon kadi ɗum tawno jiɗɗen jubbande bandiraɓe seeɗa ha ganda holi kanko eyi kanko ko adi foof kanko Baba Yaya Issa e o jibinima ko biteɗo Mama Issa o noon enen foof eɗen gandi ɗum Mama Issa ko kawmum Cheikh Sirajuddin radiallahu taala anhu ko Penda Hammadi e Ifra Hammadi jiidi nene e baba Penda o jibini Mama Hawri jibini Cheikh Sirajuddin radiallahu taala anhu Ifra o jibini kanko on noon Issa Dado ɗum tagui eɓe kaala kamɓe mawɓe ɓe ɓe mbinde Cheikh Sirajuddin wuuro nde kanko Mama Issa nde wuuro nde kala yowmu mo fini kanko ceerno o aranno ha ɗo e galle he o salmina Mama Issa o juuro ɗum ewa o itta ko foti ittude o waɗa e junggo muɗum o holliri kadi yo yimɓeɓe yo gandu oɗo ko endam makko ko oɗo kadi woni kawma ko keddaniɗomo ɗo hen hande e aduna he ɗum ko hunde ko gueɗal manggal ewa kanko Baba Yaya Issa o janggi ewa toon to wiyete Wourossogui o janggi kadi yogo e guure Fouta kono noon ko e ceerno Fawura on ɗon o dañi suura ewa nden noon hankkantine o woni ɗon omo woni e rendinde to banggue kaɓorgal omo ari hankkantine ha ala ko heddi so wona omo timmina nde tawno on ɗon saaha eɗen gandi oto ene wodno oto o wiyete ko oto l'islam ko oto fergo wonno kala ɓe ceerno ɓe gandanɗa hoore maɗa ɓeeɗo kam ceerno ene andi ɓeeɗo kam sikki ala ko feroɓe kadi ko bandiko en o heewi wiide tan ko yo oto o ya o rondoyoɓe addaɓe kala noon ko jomum en mbawno wadde e kala noon ko jomum en mbawno jogade so oto o ari ɓay tan ko yamiroɗo ceerno o ari kala ko jomum waɗanno taƴat ko waɗanno ko yaaha kanko ne koye on ɗon saaha o taƴi allol makko ewa o jooli oto fergo he o wari ga henna so en duttirima caggal ceeɗa kanko Mama Issa mo mbiɗen ko kawmo ceerno o waɗino saaha goto nde tawno hunde foof elmu kulli seyin afdalu min jahilihi andude hunde fof ɓuuri majjude ɗum nde tawno kadi so tawi a andi hunde tan ene jogui ko ɗum nafatma hayso ko wujjoyde janggo no wujjirte taw so goɗɗo aroyi e maɗa wi ene wujjuma taw aɗa famima ɗum tagui andude hunde fof ɓuuri majjude ɗumen kanko Mama Issa enoɓe mbi wonde kanko ceerno Allahu alam tawi ɓe garduno ga ɓe jii nokku o malla ala wonto ɓe jaano ceerno wimo kaw jimmi noon ko so tawi en jeehi en duttirima wuuro ma galle ma kala ko joguinoɗa yeey guettogal muɗum mbaalu muɗum mbeewa muɗum nagge muɗum foof yeey ha laaɓa nde wonno sa yi ceerno haali ɗum ceerno ne anduno ono saaha Allah ene rokkimo jawdi ha heewi to beyi mum to baali mum to nayyi mum foof ndun ɗon tunnu foof e on ɗon saaha ewa gonɗon wuuro ɓe garanno ko on ɗon galle ɓe garanno gam wottitade gam ñamde ceerno ne andi no neɗɗo wayi e jawdi ewa ceerno longinimo ngol ɗo konngol wimo kaw so tawi en jeehi jawdi ma ndi foof yeeyi ewa tinnoɗa noon jawdi ma ndi foof yeeyi hay guertogel ma laƴowel ngel yeeye Mama Issa heɓɓiri wimo min de mboɗo jogui beyi mboɗo jogui baali mboɗo jogui nayyi mboɗo jogui pucci mboɗo jogui bamɗi kono noon kam guertogal kam mi ala joguimi ko gotal ngalne kadi nana galle ngal laƴata ceerno wi eyyi min kam mi haalnima ɗum tan sa yeehi hay laƴowal ngal yeey kisa mu jarratu yettade ɓe galle guertogal ngal ɓe gadi soynade ndeka ñanmo ko ngal kelgal eyo kanko Mama Issa noon heɓɓiti o wi mboɗo jabno waliyagal ma de eko Allah rokkunuma kono hande kadi mi ɓeydi qirrade dendagal ko joguino ewa kala ko joguino e jawdi o yeeyi ɗumen ha laaɓi o abbi Cheikh Sirajuddin o ari ɗo o jebbili o hodde muɗum ɗum ɗon ko ni wayi
kanko ceerno ya isa noon nde o ari ɗo Allah waɗi ewa ceerno kadi yamirimo yo huɓɓu dudal ewa dudal ngal heewɓe ɗo e leegal he ko e maggal jangganno ewa hay kanko Barasi oɗo jaati e hoore makko kanko ceerno Ahmad Barasi e mbiɗa ɗamininde o dalnade ko ɗon o nanna jangde ha o wawi hijjo e limto e ɗum ɗon ko hunde yettirtede Allah no fewi no fewi no fewi no fewi e caggal ɗum ewa eno wurduno ɗo e wuuro he e kanko ceerno Yaya Issa kono mawɓe gurdani tan ko jebbilade e ceerno heɗade e ceerno wonde kadi e yamirore ceerno ruuma ewa ha ndungu silta ene rema so ndungu silti noon eɗen gandi no seeramɓe meɗen adana ɓe mbaɗanno ni eɓe ittanno ɗo hen almuɓe ɓe jaaha e nokkuji ɓe jaaha eɓe kurjoya ko wayno Gambie en ko wayno ɗo e nder Sénégal ha e guure goɗɗe ɗum ko noon wano kadi ko e yamirore ceerno ɗum waɗanno ɗum ɗo noon omo waɗa e muɗum yaaha ngara o yaada e almuɓe ceeɗu o so ndungu ari ɓe garta ɗo hen kadi eɓe jangga ko noon o wondiri Allah waɗi noon o wondi e ceerno Abdoul Racine gondigal pewgal gondigal jonngal ngal gandanɗa hoore maɗa kala ko goto e mabɓe dañi elle goɗɗo o ko ɗum woni ko dañi balni mbiya aha ko ɗum woni ko jomum dañi soko mettere dañɗa on ko ɗum dañi soko belamma dañɗa on ko ɗum dañi kala haaju mo goto e mabɓe jogui ko haaju goɗɗo on ene tinnina ɗum ni min jaati e hooram kaldo e moɗon o ewa nde gonnomi e jungo makko e kanko baaba e gonmi e jungo makko kam ha Allah waɗi Allah o ngal yetti woni nokku o jogui hen hoolaɗo no feewi caggal muɗum noon gimmimi ɗo henna o waddi kam e yoga e seeɗa men nanɗo henna ene jahanno Fuuta toon to Wourossogui min jaadi min gondi toon fodde ko Allah haaji min gimmi ɗon min payi Ndar min garti tawa noon kadi Allah newnani to banggue rende Qur'ana caggal mum noon no jiirunomi kanko jinnaɗo o ni e manggu ngu to yettiɗo hankantine wontani kam sunu no feewi gam yidde heɓɓitade galle o kalanmomi noon kanko jinnaɗo o ɗum ɗo noon kalirami ɗum ɗo noon ko ha yimɓeɓe ganda hakkude makko e ceerno Abdoul Racine holno wayi nde kalanmomi kanko jinnaɗo o mbimomi a min de noon mbiɗa yiiɗi jangde ewa mbiɗa yiiɗi jangde anne kadi aɗa yiɗani kam jangde kadi a yii e am hoolare wonde somi jokki ma wonno wayi hono noon mine mboɗo yii galle o no sifori ni mboɗo yinno gacca kam mi ɗaɓɓo e hunde gam wallitorade kanko baba noon ɗum waɗanimo sunu no feewi no feewi no feewi no feewi sunu mo ganduɗa en jogui no fuɗɗi kono ala ɗo haadi tawno eɗen gandi neɗɗo so tawi Allah waɗimo jangguɗo ewa jiɗɗa ko anne ɓiye so ari yo taw ene janggi e nder hen nde kalanmomi ɗum o deƴƴi ko juuti o wi kam joni yaato deede ma ceerno Abdoul Racine nde tawno ceerno Abdoul Racine kadi enɗamne ɗon hakkude makko kanko baba o wiyata ɗum ko kaw o wi kam jaha to deede ma ceerno Abdoul Racine kalnamo mbiyamo noon aɗa yiiɗi ewa ɗaccude Allah ngal aɗa janggoy kala ko wima ko ɗum woni ko mbimi so wima eyyi ko eyyi so wima ala ko ala mbimi bisimilla jamiri ceerno Abdoul Racine kalanmi ceerno Abdoul Racine omo tugguno sogonɗo o immi o jooɗi e o yetti Allah no feewi o wi ceerno amen de ceerno Fawuru wonko o haalanno o wi so tawi neɗɗo o andi kañum e to banggue haqqille muɗum ene weeli ene ɗamini kadi so jangguima won ko o dañi maw yettin Allah ngal malla ma o reen omo heɓini ɗum to banggue haqqille makko o yimmima tan o oppi jangde nde o yeehi o ɗaɓɓoyi haalis o wi wonde so tawi a yeehi duuɓi 7 gadani ɗi o wi alqur'ana o jaɓata kala ko puɗɗiɗa rendinde alqur'ana o rondoto ha weeya o fukka e leydi garta 0 o wi kadi ɓamta duuɓi 7 goɗɗi kadi o wi kadi a yahata ha puɗɗoɗa wonde hunde tan alqur'ana o rondo ha weeya fukka e leydi gartira on saaha so tawi noon yeehi so tawi noon woni ko a jeɗaɗo dañde hankkadi haqqe ɓuura on tawi wiye maɗa ni ceerno Abdoul Racine wi ewa ɗum ɗo noon ene hollira wonde kamɓe ɗiɗi koɓe hunde wotere ewa caggal ɗum ɗon noon ewa ɗum woni kankone kadi nde tawno kanko ceerno Yahya Issa Allah kadi ene rokkimo yidde Qur'ana o nde wonno Allah ene wawno ɗum no feewi no feewi no feewi no feewi ewa omo yiɗi ɗum omo yiɗi hebde ɗum kono noon Allah hoddirani kam min to am ɗo e nder hen kanko miñiraɗo men hono Ahmad Tidiane ceerno Yahya Issa kañumnene nde Allah immini ɗum kañumne ko e jungo makko jangganno yiɗi ɗo immade kañumne ene yaaha Fuuta te on ɗon saaha Fuuta enen foof eɗen gandi no wayi to banggue sayiragal ngal to banggue jimdi to banggue hewɓe hen ene jaaha taw koye ɗum perdata taw nawma ko janggoyde Qur'ana kono gontata tan ko sayir ko gonga foof ene moƴƴi kono noon ko nawma ko ne kadi sa oppi ɗum taw kadi ko ɗum woni ko bamma yamirma ko ewa tawata kadi ko ɓuurani moƴƴude ewa e nder hen noon kanko jinnaɗo o mataw o yeehi o faami
wonde kanko tijjani so tawi o yeehi ma o yante e yoga e almuɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa ɓe toppitaki to banggue jangde paaya e goɗɗum o huuli ɗum noon ɗum woni noon o haalani ceerno nden o haalani ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiani Ba ewa ceerno wimo ceerno wi ewa kanko de tijjani mi waɗimo e junngo ceerno Mahmoud Sall te yo ren ay ngol nden ɗon jofande nde o wino yo ren ko nden Allah waɗi ceerno Tidiani ya heeɗi suura eyi ɗum ɗon foof noon kadi ene tindina wonde enen foof kala ko goote meɗen ene waɗa yo tinno yo andu enen wonanen ɗo ko ceerno kala ko ceerno jofanima aɗa wawi sikkude ɗum koko bone ma tawa anda ko ɗum woni ko moƴƴe ma ɗum ɗo ene hollire ɓeɗon mawɓe ay Allah waɗi kanko jinnaɗo o ko joofino ko hulno ko Allah artiri ɗumen e Tidiani Yahya ɗum noon kadi eɗen jettanoma Allah no fewi eyi ko ɗum ɗo kam wonno komin joguino ko emin kaala e ceerno men Babia Issa eyi amma ceerno Abdoul Racine on noon kadi ene wawi wasata taw won joguiɗo konngol makko ara haala makko inchallahu taala ceerno Ama Yaya haɗuma yaade ɗo ganduɗa ceerno Abdoul Racine ɗo ɗabɓude yamirode eyi heɓɓirade galle o holko o yamirima noon beele o wima ko ya jooɗo walla ko ya yaa eyyi kanko kam o haali tan ko hoore makko wasiya o yamirani yomi yaa o yamirani yomi jooɗo o wasima ko wasito ko o gayni kono noon nde wonno on saaha fittandu e aduna e seyɗane eɗe folimi min e yiide kadi yiyande nde jiimi nde minenne kadi ewa ɗon a jarama no fewi caggal mum jamiri ceerno ɗon a siftini kam no fewi nde jamiri ceerno men ceerno Tidiani kalanmi ceerno mbimi ceerno min noon mbeɗo yinno ɗaccude Allah ngal mi janggoya ceerno laari kam ko juuti o wi i kalmi noon alhaali o puɗɗimi haalde enen foof eɗen gandi Baba Abdoul Aziz Kane nde tawano eɗen gandi kanko hakkillo a fuɗɗor haalde tan o jokkita kanko Baba Abdoul Aziz Kane o wi mataw ceerno o yiiɗi ko heɓɓitade galle o babiraɗo o mataw ronki o ala mawdiraɗo ceerno deƴƴi ceerno wi ya ceeɗoya Tamba ha ndungu silta ha daka so daka yonti garta sa ari on saaha ƴeewen no mbaɗɗen garmi kalanmi babam wi kam e bisimilla joni ya joni sa yeehi yaato ceerno Baro Sy mbiyama min wi yo jangguine ewa 40 hadis o kisa ceermi ɗon kam janggumi 40 hadis o ha gasi ewa daka yonti min nonno mbiɗa andi somi ari somi haalni ceerno komi jogoɗɗo yaade Fouta te min yiyande jiimi de e kiram joguimi ɗam mbiɗa andi ɗum kadi somi yeehi Fouta sa renaki mi saloto yamirode ceerno mi doga mi arta tawmi so tawi mi waynoyima ceerno tan ewa wodanno wayi kisa ko ɗo ndewmi paami e gueɗe goɗɗe hankkadi alhamdulillah rabbil alamina ewa jokkuɗen noon to banggue jangde hankkadi ko wayno sari en fodde ko Allah newnan en hen e gueɗe goɗɗe wamma kam qur'an o kam ɗum Allah yeɗani en ɗum en kam Allah yeeɗi ɗum ceerno Ahmad Tidiani Yaya Ba ewo lomtani en ceerno Yahya Issa eɗen ñaagui Allah kanko ne Allah junnu gurda makko waddanamo hen cellal ɓeydanamo faamu e gandal bijahi seydil wujude ashabi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah wona ceerno Tidiani Yaya tan ceerno Tidiani Abdou Issa nan ɗon e dooro nan ɗon ɓe fof koye ɓesgu galle o alhamdulillahi rabbil alamina ewa nde tawno neɗɗo haalata hoore muɗum sa wiya haal hoore ma ka a yamiraka tan ene gasa ewa wodan yimɓe jiiri sa yi en jooɗima ɗo en mbiyama yo en kaal ko jinnaɗe men yen kaal ɗum en kaali kalɗen ɗo hen ko yamirore to banggue toon ne kadi alhamdulillahi rabbil alamina Baba Abdou Issa e Baba Yahya Issa jiidi nene e Baba kanko on ɗon Tidiani Abdou Issa e kanko Dooro ceerno Mahmoudou Dooro kamɓe ɗiɗi foof ɓe gadi kamɓe ne dalne nde ɓe dalna ɓe mbaɗa koye junngo ceerno Yahya Issa ko e muɗum ɓe jangi e muɗum noon ha ɓe jettoyi nokku kanko ceerno Mahmoudou Dooro o minen ɗiɗo min jaadi ha toon to Wourossogui min jaadi toon to Ndar ko minen gonduno toon fodde komin gondi toon ko Wourossogui somi jumani min gondi toon duuɓi 3 Ndar min gondi toon ille somi jumani kañumene duuɓi 3 alhamdulillah rabbil alamin min garti e on ɗon sahani taw min allowal am ɓuuri towde allowal makko kono noon almaru dabbir wallahi gadir ewa e nder hen nde Ahmad Tidiane Talla en garti ɗo hen ene gimmi Fouta ene janggoyi nden ɓe garti ceerno yamiri yoɓe naw almuɓe taw eɓe jaaha eɓe janggoye sharia toon to Wourossogui eɓe ɓenna kadi ha toon to Ndar ceerno yoɓe nawor almuɓe ɗum woni ɓe nayi min noon ewa emin joni seeɗa mamin gon fodde almuɓe jeegom ɓe Ahmad Tidiane Talla nawno
nden min yettima toon min gonton fodde ko Allah haaji ne mbimi ni ha min garti nden min garti kadi min jokkiti kadi emin jokka kadi e junngo Baba Yaye Issa kanko Allah jamma Tidiane Talla kanko ne fuɗɗi noon udditi ɗo henne duɗal ngal noon mataw o wonno way kanko ne hankkadi yidde yiilade haalis kanko ne mataw o acci mataw o faye goɗɗum nden woni noon min garti e junngo Baba Yaye Issa min gone muɗum ha fodde komin gone e muɗum ko nden waɗi noon ewa kanko Doro kanko ne o nawa toon to junngo ceerno Mahmoud Sall Babde Issa nayimo toon omo jeeya e adiɓe ɓarde e junngo ceerno Mahmoud Sall ko ceerno Mahmoud Sall haalani min ɗum min ceerno Amadou Samba Lo ɗaccata kam mi fena min jaadino ƴettoyde yewtere ceerno Ba Amadou Sall e ceerno Mahmoud Sall jinnaɗo mabɓe o kanko ceerno Mahmoud Sall min namdorimo hen almuɓe ɓe fodde ɓarɓe ɗon ɓe o haalani min o wimin noon kanko Doro omo jeeya e almuɓe addiɓe ɓarde ɗon ɗum ko hunde yettirtede Allah no fewi kanko ceerno Tidiane Abdou Issa ne kanko ne Allah waɗi nde o immi e junngo ceerno Yaya Issa o fayi e junngo ceerno Mahmoud Sall o woni ɗon fodde ko Allah haaji o immi ɗon o fayi Fouta ne kadi o woni to ceerno ma Diakhaté en o woni nokkuji kewɗi mbi ɗamini hay horka ƴeero o woni Allah waɗi kanko ne woni toon ha o rendini ewa mi andani noon hol ceernaji mum o rendini mum o arti ɗo nden o arti ɗo noon jaafoɗa nden o arti ɗo kanko ne o woni ɗo henna Tidiane Yaya kañum nene Allah waɗi kañum nene to wonno to dura ceerno Mamadou Sall ewa kañum nene hankkadine reeni heddi noon en wone kaɓorgal ɗon mata o yettinani to banggue ɓaral ngal e nder hen noon Allah waɗi ɗeɗo duɗe ɗe gudditta nde noon ko nden woni ceerno yamiri kamɓe ɓesgu galle o ɓe Allah yiiɗi Qur'ana ɓe yoɓe gar ɓe gona e duɗe he ɗum woni ko classe uji ewa tati wonno ɗon somi jumani classe goto o Doro woni hen ene wondi hen e ceerno Tidiane Abda classe goɗɗo o kanko ceerno Amadou Tidiane Yaya woni hen eyyi somi faami namdal ma jarama Ahmad Yaya Ba kalannoɗo ko Ahmad Yaya Ba goto mo ganduɗen no fewi tinnare muɗum darde muɗum e dental he ko neɗɗo kadi gandaɗo neɗɗo kadi coftuɗo no fewi ko heewi e wuuro he ko watte gueɗe baɗɗe fayida tawa o yaltani hen nde wonno enen eɓe gandimo no fewi eɗen gandirimo katantagal eɗen gandirimo kiram hirande wuuro ngo e gollande wuuro ngo ɗum eɗen gandirimo ɗum no fewi ko kanko waɗi ƴettude on ɗo konngol